Paaɗen ko e juulde, inchallahu taala. E sikke alaa, neɗɗo fof sago mum, so tawii moƴƴere arii, ko yo jeye e dañooɓe moƴƴere nden ɗon. So bone arii, yo jeye e daɗooɓe bone ɗen ɗon. Ko ɗum saabotoo, so tawii ko wayni yontii, moƴƴuɓe meɗen ɓe ne ndaroo e etaade siftinde en no potɗen yaawrude e ɗeen geɗe, mbele mbaawen dañde moƴƴereeji ɗi, mbaawen daɗde e boneeji ɗi. Yo Allah yoɓ moƴƴereeji, rokka boneeji e ko ɓe njaada ko. Eɗen mbiya banndiraaɓe men, surtout janngooɓe ɓe. Fof noon, ko ɗo gootel woni, sabu ne so kala heen bonniraaɗo, ne gasa ko enen fof bonnira, yo Allah dandu en bonnireede. Kala heen moƴƴiraaɗo, ko enen fof moƴƴira, yo Allah rokku en moƴƴireede. Ɗum waɗi fof ko gootum. Kono noon, mo jokkondirɗaa aɗa wallondira o, ko on ɓurɗaa waawde haaldude. Ɗum saabi eɗen mbiya fof ene seerti e janngooɓe, yo ɓe ciftor ɗo Allah wiyata: "Hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun." Mbele ganndo e mo anndaa ne mbaawi fodde? Sikke alaa, ɓeen potaani. Ganndo e mo anndaa potaani. Wadde janngoowo e mo janngaani fotaani wonde gootum. Aan ka janngoowo, aɗa heɓa ganndal, a nana ko haalete, oya janngaani, alaa ganndal, nanaani ko haalete, on potaani wonde gootum. Sabu ganndal ngal, faayida mum e nafoore mum, ko taftaade jikkuuji ma, taftaade neɗɗaagal ma, darnu ma e place ɓurɗo toowde. Jiiɗo fof annda aan kam, sikke alaa, ka jannguɗo, ka ganndo, ganndal ma ngal feeña e golle ma heen. Nde janngoowo fof ne foti jogaade sifoyaade no ngannduɗaa jiidaa e sifoyaade mo janngaani. So tawii aduna hannde o, neɗɗo ɓuraani ƴeewtindaade, ne yaawi neɗɗo ko naatata e ceekol taw tinaani. Nde hene moƴƴi, gooto fof wona ƴeewtintoo tigi rigi hade mum naatde e huunde. Aɗa anndi ɓe mbii, mboddi so yiɗi mawnude, noon cukalel nde suuɗoto. Mboddi so yiɗi mawnude, noon cukalel nde suuɗoto. So suuɗaaka, so yiyaama, no waɗata? Ndeen noon, neɗɗo so yiɗi janngo e jam wona neɗɗo mawɗo, sahaa mbo won suka ne moƴƴi o rento, o rento geɗe keewɗe. Hannde noon, yimɓe ne nguuri e sahaa mo ngannduɗaa hoore ma, yiɗde feeñde ene heewi heen no feewi. Ne jarani neɗɗo luɓoyaade wutte, feeñirde on wutte. Ne jarani neɗɗo yoɓoyde feeñirde huunde. So en ndokki yeeru, minen e wuro he jooni ne waɗi studio ji nan ɗo. Ko ene cuuɗi nan ɗo ko studio ji. Yimɓe njaha heen ne potoyo. Ani ko yiɗde feeñde tan. Jooni ne jara jooni ƴetti wutteeji tati nayi. Sooma na wara toon. Ɓorno ɗo wutte foto, ɓorta, ɓorno wutte goɗɗo foto, ɓorta, ɓorno wutte goɗɗo foto, ɓorta. Hol fayida gonɗo e ɗum ɗo? Ne wayi ɗum ko ustude hoore mum ni, sabu so a ƴeewi ɗo ponnoɗaa wonde cuuriiɗo, jeeɓoyteeɗo, ƴeewoyteeɗo, mbejna hoore ma, ndokka yimɓe fof. A holla ɓe no mbaaɗa. Kala ko jogiɗa cuuci jooɗi, ɓorɗa, pota jaltina. Fof laawol gootol. Yimɓe ñiima, kala sifa, kala no jooɗiranɗa, a holliri, a gasni haala cer. Hoko heddi, mbaɗa holliri yimɓe hankadi. Ko ustude joomum. Sinno a deeƴiino, aan e ŋari ma, e neɗɗaagal ma, ko ɗoon yimɓe ɓurata huñƴude e ma, ɗoon yimɓe ɓurata yiiloyaade, ɗoon yimɓe ɓurata ƴeewoyde ma. Kono so a holliri hoore ma, a gasni hankadi, hol ƴeewoyoo ma? Hay gooto ƴeewoytaama hankadi. No moƴƴi yimɓe ƴeewto no feewi. Jeynoo waɗde ɗum, waɗatnoo ɗum ko ɗiɗo. Jeeyoowo comci e jeeyoowo hoore mum. Ɓe mbaɗatnoo ɗum. Yeeyooɓe comci ɓe, yeeyooɓe comci ɓe, ɓe cuɓoytoo ko rewɓe yooɗɓe gite. Yooɗɓe gite. Yooɗɓe ɓe ngadda ɗumen. Ɓe ɓorna ɓe comci maɓɓe. Eɓe njaha e pote, e pilme, eɓe njaha eɓe ndaayo. Eɓe, no wiyetee, eɓe ɓaƴƴa e jeese yimɓe, eɓe kollira comci ɗi, mbele goɗɗo yiya comci ɗi, soode. Ɓen noon ko yoɓeteeɓe, ko mbaɗton ko golle won ɗon, ɓe ngoni ko yoɓeede golle maɓɓe, eɓe njoɓee heen haa heewa, hay so keɓe njoɓetee heen. Jooni, eɓe kuutoroo ŋari debbo o pour yeeyde comci maɓɓe. Ɓe goo. Ɗimmo baɗoowo ɗum o, ko jeeyoowo hoore mum. Yiɗi ko fodde worɓe e hoore mum. Ɓornoɗo no soofiri, sabu ɓanndu ngannduɗaa ne holliri ɓanndu mum. Hay so ɓanndu feeñaani, ɓanndu kam suuraaki. Sabu to ne ɓitti, enɗi mum ne njiyoo, caggal mum ne yiyoo, fof mum ne yiyoo. Yalta e ngol jaltugol, ne fotoo heen, ne filmoo heen, ne ɓaƴƴoo heen, ne ɓaƴoo heen. Woɓɓe njiya ɗum, mbele woɓɓe njiya ɗum, njooɗee ɗum, pooɗee ɗum, keɓa ɗum. E ko yeeyde hoore mum, ɓe njahata. Ɗi sifaaji ɗiɗi fof noon, kala neɗɗo jogii neɗɗaagal, sikki alaa dogat ɗi, natta e majji. Kadi Allah subhanahu wa taala, nde wonnoo omo jinngani juulɗo, omo hirani juulɗo, o wi rewɓe ɓe, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Oɗon njehe, oɗon kollino, oɗon peeña no rewɓe jahiliya adan ɓe peeñirannoo ni, woto mbayano onon juulɓe. Juulɗo fotaani waade noon. Juulɗo foti ko suuraade, foti ko deeƴde, foti ko suuraade. So tawii a ƴeewtindiima, hay debbo ko jinngana kala banngeeji e nder diine he. Hay ko wiyetee yo waɗ misor ko, hay ko wiyetee yo waɗ misor ko, holko Allah wiyi heen? "Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn." Wonaa ko noon? Eey ma annabi, wii suddiiɓe ma e ɓiɓɓe ma rewɓe e rewɓe juulɓe fof, ƴeew konngol de, Allah wii ko rewɓe ma e ɓiɓɓe ma e ɓiɓɓe juulɓe fof. Nde ɓiɓɓe juulɓe fof Allah noddi ɓe, noddi e ɓiɓɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Holko mbiyataa ɓe? Yo ɓe njuurtinat huunde e dow koye maɓɓe he. Ko ɓoorni ko, yo ɓe ƴettu ɓe pawa e dow koye he. O wi, "Dhalika adna an yu'rafna." Ɗo e ɓurti yaade hettineede. Nde debbo juulɗo, ko ma waɗe misor nde hettinee wonde ko juulɗo to bannge Allah to. Pour yaa hettineede ko juulɗo, ma waɗe misor, waɗ tiggaare. Kono debbo juulɗo hoore ɓolde, aan wonaa kettintee to bannge Allah to wonde ka juulɗo. Ɗum no hulɓini no feewi. Bannge funnaange Afrik ga, ɓe ceerti juulɗo e keefeero ko waɗde misor, waasa waɗde misor. Kam woni jii alaa misor, on ko keefeero. Kam woni jii misor, on ko juulɗo. Ni ɓe ceerti debbo juulɗo e debbo keefeero. Ko enen ga famɗini misor, kono ganndu ɗum famɗinta ɗum. Geɗel gonngel ene heen. Gaa gaa ko ɗum woni ko sutura, ko ɗum woni ko teddungal wonande debbo, ko ɗum cellal kadi wonande debbo, mawngal boom. Gooto e mawɓe meɗen ne wurtino ɓiyum gorko tan e waɗde kufne, kufne tan de satti e makko, sahaa fof ɓoorta. Baabiraaɗo wiya mo, "Aha, kufne ma to woni kadi?" O waɗa kufne kadi. Balɗe ɗiɗi tati o watta, o joɗɗina kufne kadi. Mawɗo o wara, "Aha, ii hannde kadi adda kufne kadi." So yehi waɗa kufne ko ɓoorno kadi, balɗe ɗiɗi ɓoorta kadi. Ne woto arta mawɗo o wii, si neɗɗo anndano ko woni e hoore, renano hoore muɗum. Si neɗɗo anndano ko woni e hoore, renano hoore muɗum. O wi hoore, ko heen ngaandi ndi woni. Ete ngaandi ndi, kañum jogii ndeenka ɓanndu ndu fof no wooruno. E nguurndam muɗum fof presque ngaandi ndi jogii. O wi, so a ƴeewi tan, enen e nder renndo meɗen, rewɓe ɓe ɓuri heewde wuurde ko juuti, ɓuri heewde wuurdude e nanɗe, ɓuri heewde wuurdude e jiiɗe, ɓuri heewde wuurdude e ñiiƴe ko juuti. Worɓe so joomum mawni seeɗa tan njiya wumi ga, faaɗi ga, soli ga, walla ni maayi gasi. Juuɗe balɗe no feewi, ɓuri heen ko rewɓe. Ɓe ko saabi ɗum. O wi ne jeyaa ko saabi ɗum. Suka gorko so fini tan, gila ko cukalel, woni ko e naange. Hoore nde jokkondiri e naange. He, ñalla ko gollude e naange, ñande fof ko noon. Ngaandi ndi yaawa tampude, naange tampina ngaandi ndi. Ɗum saabu to joom heɓi duuɓi seeɗa tan, ne yaawi wumde en, ne yaawi faade, ne yaawi solde, ne yaawi hay maayde. So debbo kañum ko ɓuri heewde, ko baɗoowo misor. Ɗum woni ko anndaa e nder renndo meɗen, gila ko ɓooyi. Kadi golle mum ko ɓuri heewde ko e les ɓuuɓiri. Unde en, defde e geɗe mbaɗe noon fof ko les ɓuri heewi wonde. Ɗum waɗi kamɓe koye ɗe njaawata tampude, sabu koye ɗe njotondira e naange no feewi. Waɗi jooni waawi wuurde ko juuti, taw wonde e nanɗe mum, wonde e jiiɗe mum, ne wonde e ñiiƴe mum, haydara mankaani e muɗum. Sabu wonde ngaandi ene hiisa. O wi, so a ƴeewi fof ganndo, hay tuubakooɓe ɗe kala njiɗa ganndo, yiyata woni yaha hoore ɓolde. Kala njiɗa ɗum waɗa keppuyel, wonko fawi hoore kam, a yiyata yaha mukk hoore ɓolde. Sabu ɓe nganndi ko woni hoore ko, ko ɗoon tan woni. O wi, so a ƴeewi ni, hay hoore neɗɗo tan woppetaake ɓolde. Hay so a femmbi, leeɓi ɗi puttat. Sabu wonko foti, ko woni toon ko foti reeneede. Nde kan ka fotɗo wallude hoore ma, reende hoore ma nde. Mbaɗa heen toujours ko reenata ma e naange. Jo enen worɓe kam en mbiya ko alaa e sago. Kono hay enen poti ɗum waɗde. Amma debbo kam wiya ko alaa e sago, on ko jinnganaaɗo laabi laabi. Ɗum noon mbi, so a yigganaama keeci, a nani yiggo reedu. Ko Allah jinngani on, ɓame ko Allah jinngani on ko. Tinɗon e koye mooɗon. Kadi ɗum woni ko yonnata on. So joomum sikki ko ma wellino nde yooɗa, ko ma wellino nde yiɗe, yo anndu o juumi. Kala jiiɗo mo wellini, so kilifa hayti ƴeewoyde mo. Sabu wiyata oɗo, oɗo wonaa debbo galle. O waɗa, wonaa baɗɗo fayida. Woɓɓe fayida ɓe fof, njilto ko woɓɓe fayida ɓe. Ɗum noon jeeya woɓɓe fayida ɓe, mbele woɓɓe fayida ɓe njiile e maɓɓe. Allah jaaraama, on jaaraama. Ɗo nder loro njaafo, yo Allah continue mo wuuri, en ɓeydi en gussaaki. Allah okka en barke ganndal ngal. Kadi en njetta jinnaaɓe ɓe no feewi e darnde maɓɓe. Ɓe kaalni kam wonde jinnaaɓe ndenndini haalisaaji keewɗi pour wallitde ñalawma o. Allah seedi ɓe pawanooka ɗum. Kono Allah jaaraama, ɓe njaaraama, ko ɓe mbaɗi ko, ɓe njaaraama no feewi. E ko sikke alaa, ɓe kolli jinngol maɓɓe e yiɗde maɓɓe e huunde he. Ko enen sago men, ko etaade waɗde heen tan fodde doole men kadi. Wonaa wonde en wonen dongal walla tampere. Alaa, ko yiɗde tan moƴƴere Allah wonde heen nde. Allah okka en ɗum enen fof. Kadi etaade weltinde jinnaaɓe e janngooɓe ɓe fof. So dañde ko ñalawma mbaɗa ni, sikki alaa, ne weltina janngooɓe ɓe, ne weltina jinnaaɓe ɓe, ne weltina hay jannginooɓe ɓe. Nde weltaare nde njiiloton ɗen e softinde yimɓe ɓe e jaŋde he. Hay sinno noon ne annda, no yiya huunde ne yaara ni hankadi, natti faamnaade no feewi. Ɗum saabi miɗo huli yimɓe poti ƴeewtindaade no njaadirta heen ni to bannge ñalawmaaji ɗi. Wonaa ngal duɗal gootal watta e wuro he, duɗe keewɗe en mbatti waɗde wuro he. Kono en nganndi won nokkuuji ne waɗa tampere kadi ne waɗa soboyoɓooji keewɗi ɗi ngannduɗaa ɗi. No wuro ngo yaratnoo ni, elle ɗum yaadaani no feewi. Heen sahaaji no waasa yaadude, ene wuro ngo yaarata ni. Ɗum waɗi noon mi huli tan so renaaki hade kuule goɗɗe ƴetteede heen. Ɗum waɗi noon en njetta banndiraaɓe no feewi, en njetta jinnaaɓe kadi no feewi. Eɗen njetta kadi seerenɓe njettoor teeŋtuɗo. Kadi sukaaɓe no njanngiri ɗo ni, ne anndi ɓe won daawal banngal fayda ngal ɓe tacci e nder njanngu he. Gila haalɓe français ɓe, haa e haalɓe arabiya ɓe, haa e haalɓe pulaar ɓe fof. Won daawal banngal fayida ngal ngoni taccude e nder njanngu he. Eɗen ñaagi yo Allah nawru ɗum yeeso. En mbiya seerenɓe Allah jaaraama, ɓe njaaraama, yo ɓeydu tinnaade, yo ɓeydu darnde. Ko e nder soobaade he, ko heen huunde nde fof dañoto. Ɓe mbi, à force de forger, on devient forgeron. Tinnaade tafde no feewi he, ma watte baylo, ma watte tafoowo. Masala, hay sinno wonaa baawal njaarten heen, wonaa ganndal njaarten heen, kono yiɗde e pellital ngal e daraade nde, ma okke heen woni, inchallahu taala. En njortii ma Allah en moƴƴere mum. Allah jaaraama, onon fof on njaaraama. Allah jaaraama kadi, jaayndiyankooɓe en njaaraama, njaaraama. Sabu darnde maɓɓe wonaa sara heen. Ne heewi heen fayida no feewi, no feewi. Kamɓe carata ɗum, cakata e aduna he fof. Hannde yimɓe fof koddi. Saabi ngal koddigal noon ko Allah e jaayndiyankooɓe. Sabu ko waɗa fof jooni jooni, woɓɓe o gasani, won woɓɓe o sahaa, won wonɓe e yeɓde ɗum e o sahaa. An ɗum ko golle mawɗe no feewi. Ɗum waɗi en njettat no feewi, en njetta ɓe e nden darnde. En mbiya kadi Allah nawru, yo Allah nawru geɗe ɗe yeeso, waɗa heen fayida, waɗa heen ɓure keewɗe, waɗa heen barke e golle he, ɓeyda heen newuyaaji. Allah jaaraama, on jaaraama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.